assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV on calminama ko dañde tigui weltare huccidde moon namin goyi wadde e kala saaha en gaari e Actu people ko salminde moon e juurade moon e dañde kadi weltare kadi huccidde moon woni caméra o ko Abou Ba wondide Ibrahima Thiombane joni joni garen e ko ganduɗa ko woni kamin gaddi moon e people aji hande. Nejeya e kamin jogori yewtere mon hande people aji ɗi woni ko ganduɗa ko woni ko yewte o saaha e nder leydi Sénégal kala woni confrontation woni huccidiral hakkude Ousmane Sonko e Adji Sarr ɗum noon ko sonare tigui teskata to ganduɗa to woni to Baba Mal walla min mbiya lutte vocale dande leñol e wodima ko kala min gar e holko heewi toon o saaha mo ganduɗa eɓen to ganduɗa to woni to Podor ɗum noon ko ganduɗa ko woni Cheikh Ahmed Cissé bandiraɓe makko jalti tigui caggal noon haaluji ɗe haalde ganduɗa hewɓe Sénégal naɓe jonnani ɗum momin gartu hen joni joni ko ɓoyata. tigi bandiraɓe ko sunare tigui teska noon to lutte vocale dande leñol on woni El Hadji Baba Mal kañum tigui noon wasi omo ganduɗa noon ko baadi ko takkinoɗo mo no fewi woni omo ganduɗa woni Adama Niass noon ko ballinoɗo Baba Mal kono baajiraɗo mo ganduɗa kadi heeɓi cittime makko moƴƴere konko noon Adama Niass ko ɓiɗɗo omo ganduɗa woni Fatou Mal e Souley Niass Fatou Mal noon e Baba Mal jiiji yumma e baba ɗum noon ɓe kolliti tigui noon konko Adama Niass ko accident tigui o waɗi ñande jeudi oɗo ɗum noon jeudi hanki enen mbawi wiide taw noon ko 8 décembre ɗum noon ko ganduɗa to woni to Sidima to Keur Massar e saga nde ganduɗa omo ummoto bunka galle El Hadji Baba Mal gam fewde ɗo e Dakar yimɓe fof ne gandi noon o saaha ɓe gonno koye préparation noon blues du fleuve baɗetode e kala hitande ɗum noon ene wayno information ngaji ɗi min keeɓi wonde noon hollitama tigui noon on blues du fleuve ni dartinama ko ɓurno yawde e yacari nde tawno noon ko ganduɗa ko woni 9 et 11 et 12 9 10 et 11 décembre fonno wadde kono ene wayno noon ɗum foof dartinama ha laaɓi ha weccere konko ni omo ganduɗa woni Adama Niass o nawama to ganduɗa to woni to Podor ko toon tigui o wirna rédaction Piindi TV ha Piindi radio kala EQUIPE les personnel o foof nawde duwaw fewde e bandiraɓe kono duwaw kadi e orchestre dande leñol ha tenti noon El Hadji Baba Mal tigi sen jokki people aji jeeheton to assemblée nationale teskama toon noon ko heewi e kala saaha woni haaluji ɗi jooɗani hakkude député ji hay ko ganduɗa ko noon woni ni piidiral ko ɗon tigui noon gueɗe ɗe wattidi ene way noon alhaali omo ganduɗa woni Ami Ndiaye ñiɓi e omo ganduɗa noon woni Massata Samb e Mamadou Niang noon ko hakkude mo ganduɗa noon hewɓe e nder leydi Sénégal jonnani ko kewi ko e to assemblée nationale caggal noon ko ɓe woɗɓe teski tigui noon o noon mo ganduɗa woni député o mo ganduɗa woni Ami Ndiaye haalde o haali ɗi ɓe jonanima e saha goto e wiide noon wonde enen anndi koko ganduɗa ko woni ceerno mabɓe tigui ɓe joopi ɗum noon lowi ɓerde mabɓe ha saabi tigui ɓe piimo piggal musgal to ganduɗa to woni to assemblée nationale ha hollitama o saaha konko Ami Ndiaye niɓi noon omo waɗi hospitalisé kono kadi e info ji keɓaɗi wonde o wonano karɗo cellal no fewi konko nini ko cowinoɗo taw noon ko lebbi ɗi heɓan tigui o yareteno ɗum noon hollitama tigui noon oɗo den piggal so rentak tan woni koye risque woni noon ɓiɗɗo ene wawi noon heddo hen kono noon ha joni e fon ɗiɗon laaɓani taw kono ko hunde ganduɗa noon kala ɓe ganduɗa noon ko wonduɓe makko konko Ami jiiɓi joɗani ɗum rewɓe kala saaha mbiya noon ko kaɓe jiɗɓe ko ganduɗa ko woni lawol yo watte golle liggey mum e on alhaali ha laaɓa ha wiye ceer
ɗum noon hewɓe kadi réseaux sociaux ji ɗi kala saha noon kolita wonde noon hay so tawi Amin Ndiaye ñibi ko haali ko noon no fewani kono noon kamɓe kadi kaɓe mbaɗi ko hay dara fewani hen saabu noon debbo won ko foti hande nede ko wona piggal. sen jokki people aji men confrontation woni kotodiral hakkude Adji Raby Sarr konko ex masseuse e o mo ganduɗa woni Ousmane Sonko gardiɗo Pastef hollitama tigui noon on kotodiral mo ganduɗa wonno ko ñande mardi jeegom lewru décembre noon ko kotodiral mo ganduɗa ƴettino temps no fewi to ganduɗa to woni to bureau doyen des juges woni Oumar Maham Diallo ɗum noon hollitama tigui noon won hene foji wiide tigui noon omo ganduɗa woni Ousmane Sonko jaɓano jabtade won hene question ngaji ɗi ganduɗa waɗano ɗum posé ko avocat Adji Sarr kono noon ene wayno konko noon ne o yaltidi o ɓumnani ɗum hay saaha goto konko Ousmane Sonko mo hollita tigui noon wonde o jabtima won hene question ngaji ɗum noon ko ganduɗa ko woni e page Facebook mo ko tigui o labbintino ko ganduɗa ko woni haala wonnoɗo hakkude mo koye Adji Sarr to ganduɗa to woni to bureau de juge kono ne wayno Adji Sarr accidade mo e haala ka nde tawno kañumne Adji Sarr o yalti e jammagu mum woni mercredi 7 décembre konko noon Adji Raby Sarr emo wiya tigui noon omo ganduɗa noon woni Ousmane Sonko o sikkata ko ha joni ko suka mo tawanno to ganduɗa to woni to Sweet Beauté omo waɗa ɗum ko wela mo fiya ɗum kono kadi waɗa ɗum violé ko on ha joni huccitta e wiide noon ɗum wayli te kadi gasi ha laaɓi ha wi ceer e wiidemo noon so tawno o andi no tigui so waɗi plainte Ousmane Sonko haala ka wattinto ko ɗo ha noon keɗa tonno e yimɓe 14 na dutto hene joomi ko o watta ɗum hay saaha goto kono noon ta tolnima ɗo e leydi ndi ɗum noon mo laɓɓini foof ha laaɓa ha wiye ceer konko noon Adji Raby Sarr ni o nandoto ko ganduɗa ko woni ko procès public ɗum tigui yiiɗi procès mo ganduɗa feññinti e yesso Sénégal naaɓe foof goto foof yiya fo hen yitere mum taw noon kañum tigui settonto ɗum hoore makko ko noon Adji Raby Sarr e wiide makko Sonko e kala saha wona ɗo tan neɓɓiɗe haqqillaji sénégalais ɗi ko heddi hen ko noon koɓe tolniɓe e phase mo ganduɗa ɓe laɓɓinto haala ka ha laabo accittama hen hay saaha goto e konko noon Adji Raby Sarr mo wiye Sonko yo accu ko haalta omo nanna hen famille makko e kala saha ne tawno jinnaɗo makko gorko ɓuurimo teddude ɓuurimo kadi wonde neɗɗo kono ɓuurimo wonde responsable ne tawno rewani e hay goto suka waɗani violé hay goto kono kadi oppani ha couvre feu ne yahana ƴeewoya noon sukaɓe to gonɗa ko woni salon de massage uji ɗum noon so tawi Adji Raby Sarr hewno nanede ko ganduɗa ko e kala saaha omo deƴƴe kono noon o saaha kam mo wi ɗum iwi ha laaɓi ha wi ceer o paari pour wadde porte combat makko kono kadi ñande foof ni Ousmane Sonko yalti konko noon paari kadi gam jabtade mo gasniren people aji men omo ganduɗa waɗi no buzz tour netuji kala hono omo ganduɗa woni Cheikh Ahmed Cissé eɗen gandi Cheikh Ahmed Cissé kala saaha enen nananomi ko ganduɗa ko woni e vidéo ji omo haala tigui ko ganduɗa ko woni jeygol bon ledde ɓaleɓe konko Cheikh Ahmed Cissé promotion ji de watta e ledde makko konko Ahmed Cissé no wonane ɓe gandama ko konko tigui son yi ema juɗɗi wonduno e omo ganduɗa woni Kaliphone Sall Seydou Kaliphone Sall oɗon gonda sagade caɗele konko hakkude makko e Adja Thiaré Diaw jaltino e won goɗɗo vidéo e auto konko noon Cheikh Ahmed Cissé tigui noon haalno ɗo haaluji ɗi ganduɗa hewɓe Sénégal naaɓe jonnani ɗum saabu wiide makko noon ko ganduɗa ko woni imamuji ɗi foti ko tottede e kalay aljuma préservatif aɓe mbaɗa distribué woni ɓe totta ɗum aroɓe julde aljuma ɗum noon saabi noon ɓe ganduɗa woni ONG Jamra mo Mame Matar Gueye kamɓe ɓe gummima noon ɓe mettini ɗum kono holli tigui noon ɓe gaccata ɗum ɓuuɓa saabi tigui noon ɓe mbaɗno plainte fewde o mo ganduɗa woni Cheikh Ahmed Cissé kono ene waye noon haade plainte o konko o mo ganduɗa noon woni Mame Matar Gueye hollitino tigui noon o noddi omo ganduɗa woni Cheikh Ahmed Cissé wiidemo noon yo yaltu o change propos ji makko woni konguiɗe o suutiɗi ne tawno ko wona kongui ɗi pewani ne tawno neɗɗo sa tawi a wiya tottu ɓe ganduɗa noon ko ɓe ganduɗa ko fijoɓe préservatif
fettu ko an ko diine wi ko ka tuddum ha laaba jokka bone kono non wayno Cheikh Ahmed Cissé woda num saabi tigi non be mbadi déposer plainte mabbe ha yettuyimo e dow dum non be ganda non woni famille Cheikh Ahmed Cissé ha e jinnade makko gorko kanyum tigi be jalti non ngam yafnade bandirabe kala ha yo ONG Jamri e wiide non ko jumde tan kono o mo ganda woni Cheikh Ahmed Cissé ko neddo moƴƴo nehade kadi e diine gandude diine kadi gandudo kadi ko diine haali e l'islam ko jumde tigi pusimo e dum wonno ko min gaddanno mon e people aji hande amin nyaga mon ya fay so tawi won ko ngakki hen kala ko ngakki hen non koye men ko fewi hen koye jomiraɗo min tottamo rendez-vous ko ɓoyta so wiide jomiraɗo on jarama e yeɓoɓe ɓe kala e kuuɓal wiide mon merci waɗoɓe commentaire waɗoɓe partagé waɗoɓe like e kala saaha allez portez-vous bien on jarama.